ɗeɗo balɗe fof teskama toon to leydi Afrique du Sud seppoji ina mbaɗa tawi waɗata ɗum ko ɓiɓɓe leydi ndi fandara ɗin seppoji ko riwde ɓiɓɓe leyɗe janane en wonɓe e nder leydi maɓɓe saabi ɗi seppoji noon ko waɗoɓe ɗin seppoji ina jaggiri wonde ɓiɓɓe janane en wonɓe e nder leydi maɓɓe ɓe goni hen ko gonagal ngal alda e sariya woni ko wiyete ko migration illégale e nder ɗum noon heɓe namni ɓen ɗon yo dutto e nder leyɗe maɓɓe ardi ngo seppo noon ko fedde wiyetede mouvement marche and marche tawi ardi fedde nde ko goto e gollanno radio teskama ni hay e nder cuuɗi cafrirɗi ɗi hen sahaji nden ɗon fedde ina haɗa ɓiɓɓe leydi ndi nadde nder ndi ɗon cuuɗi gam heɓde safara caggal nde ɗin seppoji puɗɗi yajde e nder leydi ndi ha tengti toon to prétoriat lamorde leydi Afrique du Sud jagorɗo Afrique du Sud tambiɗo police yalti e deƴƴere o holli mettu ɓernde makko e ɗin fitinaji pawateɗi e arani en o holliti ɗum ina lulndi ndimagu e calɗi leydi ndi Cyril Ramaphosa horejo leydi ndi kañumne suutino kongi makko e nder yontere faltinde nde e nder majji o holliti wonde ɗum ɗon fotani wonde ina hani renede gam jokkodiral hakkude leydi Afrique du Sud e leyɗe goɗɗe kono hombo faami wonde ko ɓiɓɓe leydi ndi namnoto ko kadi ko ɗum hunde waɗɗinde woni ɗalle ɗe ndewani sariya walla ɗe ndewani lawol tawi ko waɗoɓe ɗum ɓe wonɓe e nder leydi ndi guila nde ɗum fuɗɗi noon leyɗe kewɗe kolliri mettu ɓernde maɓɓe no hen leydi Ghana ko ɗum saabi ni Ghana noddi ambassadeur jo Afrique du Sud gonɗo to Accra e nder ɗum ɓe namni yo ɓiɓɓe leyɗe maɓɓe gonɗe e nder leydi Afrique du Sud mbaɗe e kisal moƴƴal caggal ɗum ni leydi Nigéria yalti deƴƴere jagorɗo maɓɓe tambiɗo jokkodiral leydi maɓɓe e leyɗe janane jokkodiri e honorejo makko mbo Afrique du Sud ɓe jewtidi e téléphone tawi fandare maɓɓe ko yewtude ko fati alhaali ɗanniyankoɓe wonɓe e nder leydi ndi ɓen namnima kisal maɓɓe kono kadi jagorɗo leydi Nigéria o nantini wonde heɓe jiiɗi artirde fodde 130 ɓiɓɓe leydi maɓɓe tawi ko yarlitiɓe yiɗɓe artirede paamen noon saabi ɗiɗo seppuji hande e nder Afrique du Sud ina jaa hen ŋakkere golle saabu e biyol jayde AFP fodde 30 e nder 100 ɓiɓɓe leydi ndi ngala golle ko ɗum saabi hewɓe ɓiɓɓe leydi ndi ina jaggiri wonde golle ɗe ɓuuri wawde wadde tan ko arani en te ɓen gonagal maɓɓe alda e sariya